Puɗɗoriima innde Geno jurmotooɗo jurmitooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men ngoni en woodede o duniyaa. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal hettiyankooɓe Weltaare TV, jambaal ɗon renndooji men. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñay ɓataake binndaaɗo, njaslaari 9 colte, hitaande 2022, ɓataake men faati koye dewle. Kala alarba eɗen keewi haalde nguurndam dewle ɗe, hade men yettaade dewle ɗe noon. Eɗen njaha toon to leydi Gabon, to Port-Gentil. Eɗen nduwo, eɗen nduwono denndaangal yoolinaaɓe kala. Jaltugol aduna gorko biyetenooɗo Aliou Yeroyel, mo ngannduɗaa ko toon ɗannotonoo. Won tawɓe ɗum e bitik mum, ɗum ko ñalawma hanki o, saanga juulal tiisubaar, hanki talaata, ene wonnoo 8 colte hitaande 2022. Won tawɓe mo e bitik makko, mbaɗi e makko laɓi, jeyi sabaabu noon haa o yalti aduna. Eɗen ñaagi autorité ji Sénégal taweteeɓe toon to leydi Gabon, ko wayno ambassade Sénégal, ko noon ne kadi e wonanɓe Sénégal naaɓe heedɓe toon, nde njokkondirta e laamu leydi Gabon. Eɗen ñaagi kadi laamu leydi Sénégal wonɓe e nder leydi Sénégal, nde njokkondirta e laamu Sénégal taweteeɓe toon to Gabon, mbele ɗeɗo henne geɗe mbaawa laɓɓineede haa laaɓa. Waɗɓe ngal ɗo heen baɗal ɓe mbaawa jaggeede, tawno ɗe geɗe ɗe nganndi ciltata waɗde e ladde nde. Nde tawno ko Annabi men tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam wi, ɗannungal jeyaama e taƴitine ɓurɗe mawnude to bannge leepte. Ngacca galle ma, ngacca suddiiɓe ma, ngacca sukaaɓe ma, ngacca jinnaaɓe ma. Njaha ngonoya e nokku ma, a jiida yimɓe, pinal, ni ɗemngal, ni ngonka. Ngona toon aɗa ɗaɓɓa ko dañƴa ngam ñamminde ɓesngu ma, ñamminde galle ma, ñamminde suddiiɓe maɗa. Tinaani mataani, wona aɗa rafa, wona aɗa wadda, wona haydara. Haa ɗeɗo henna geɗe njolta heen, eɗen nganndi ko huunde muusnde no feewi. Ɗum noon, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, Weltaare TV, fedde heblo sukaaɓe Afrik, eɗen nelda duwaaw denndaangal ɓesngu makko kala, nde Joomiraaɗo ɓeydata njurum mum e makko. Kono kadi, musidɓe tedduɓe, ndeentoɗen no moƴƴi, no moƴƴi, no moƴƴi, nde tawno kodduɗen koye peete mawɗe. Kala ɗo feetere nde yani, sumat ko boni, tene kadi sumiran no boniri. Ɗum noon, yo Allah rokku en no muñirɗen, yo Allah rokku en no muñirɗen, kono kadi eɗen ñaagi geɗe baaɗe ni ne mbaɗa kala sahaa, kono heewaani waɗde jagge, heewaani jaggeede, so jaggaama heewaani waɗeede leepte. Eɗen ñaagi tan laamuuji men ɗi yo ɓe ndaro, ɓe mballa men ngam reende ƴiiƴameeje wonande ɓesnguuji men taweteeɓe caggal leyɗeele e kala sahaa dañooɓe ɗeɗo henne geɗe muusɗe, kaamniiɗe, mettuɗe heɗaade, mettuɗe nande, mettude. Musidɓe tedduɓe, yo Allah subhanahu wa taala reen, ayna reena, haa kala ɗanniyanke ɗo wonno, artane jaaƴi, ene jaaccini, ne wondi e cellal e kisal. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, njiɗɗen haalde seeɗa ko fenaande e nder dewgal. Janfa e nder dewgal, fenande, fenande joom suudu mum walla fenande joom galle mum, walla janfade joom suudu mum walla janfade joom galle mum. Ɓatakuji kewɗi eɗen jogui hen, saabu hande sa yiɗi andude gurdam dewle rendo ngo tan, ɓatto tambiɓe ñawoje leydi ma. Ma taw toon dossier ji kulɓiniɗi, kamniɗi. Sa wiyama ɗum ɗo henna hande ene e nder dewle ɗe tan mbiyata ko wona goonga. Dewle ɗe ko ɓuri hen hewde ko mette, wargoji ne jalta hen, hel koye ne yalta hen, harmodirde ne yalta hen, dugdude ha tikkodira ne yalta hen, jiiɓodirde ha jiiɓo ne yalta hen, dabrodirde ne hen, gañam tumagu mangu ne jibine hen. Ɗum ɗo fof noon holko jeyi sababu mum? Sabu mernude men guite, salade haalde goonga, salade wuurde goonga. So en jaɓani wuurde goonga e nder galleji men, en jaɓani haalde goonga e nder galleji men, en merni guite e nder galleji men, holko jibinanta men? Ko caɗele mawɗe, musidɓe tedduɓe. Haade men yettade ɗi e ɓatakuji, oɗo henna musidɗo gorko, o resi joom suudu makko, nene makko e bani ko debbo, ɓe gañi fo yiide ko debbo o. Nene makko kam gila ɗo waɗanno maslaha tan ha wimo, "Min e o min kejjeta e oɗo galle. A accan mo tan wo yaha, walla min mi haɓɓa bagasam mi yalta oɗo henna galle." Kanko oɗo henna suka gorko noon o namdima nene makko, "Joom suudam o mboɗo yiɗi mo. Ene wawi taw ko min waɗi ella, kono min mi yiyani e makko ella. Wona to nder suudu, wona to boowal suudu. Amin dañiri nder, amin nandiri boowal, mi yiyani e makko fof ko oñi." Yumiraɗo o noon so tawi a yi e makko ko fewani, wiyam ko ɗum ɗo henna woni ko fewani. Musidɓe tedduɓe, mi ƴeewa yaltude e makko so tawi ne tawe makko. Holko addi haala? Addi haala ko yumiraɗo ene fiɓodirno e banum debbo, wonde so tawi ngel ɗo henna mawni, min de dokkanmi ko kaariyam. Nden finde noon ne tiiɗe makko ha ɓurti. Kanko suka o noon nde o mawni, o ɗanni e wuro wongo, gure mawɗe jeyaɗe e nder wuro maɓɓe. O yii toon debbo, o yiɗodiri e mum, on yiɗi mo. O arti, o haalni jinnaɓe makko. Jinnaɗo gorko o noon ko joom konngol, wi, "Ɓayde ka ɓiɗɗo gorko, hay so ko chinois mbiɗa ɗe yiɗi, ɓayde ko yidde ma, ko an wondata hen, ko an ñamminta, an yarnata, min de mboɗo ɗofti yidde ma." Yumma o ne fuɗɗi noon wiide waɗa hen ñamako, kono baaba o ko joom konngol wimo, "Gorko wonano comme debbo ni. Gorko ne jogii ndimaagu, kala ko yiɗi, ɓayde ne yiɗi ko kañum jogoto. Ko debbo mo yamira yo res, laawol ne rokki mo. Nduwanoɗen mo o res." Yummiraaɗo o noon waɗi hen ñamako no feewi, kono kanko suko o, o yehi o resi debbo o. O resi ɗum ko toon to debbo o jeya to, woni wuro Mango to. Haa ɗum ɓenni, o addi debbo e cuuɗi maɓɓe. Allah walli noon woni duuɓi ɗiɗi pawɗi seeɗa, baaba o yalti aduna. Yumma o jooɗiima haa yalti, hankadi ni kañum ne jogiima arme mum faade suka debbo o ɗo. Ko ma ɓiɗɗo o seera oɗo debbo tan, so wona ɗum ɓe kejjata ɗon e galle he. Mi hocce bagas am mi yaha, walla o hocce bagas makko o yaha. Ɓiɗɗo o noon dariima heen haa jum ɓurti juuɗe mum doole. haalni almami wuro ngo. Ɓen ngari kaali haala ka ɓeydima bonde, sabu o wi heddi kadi rendinami e mawɓe wuro ngo, ko wayno almami walla woɓɓe aɗa bonna indam. Ɓayde ko noon min hankadi ni ɗo, so tawi a serani o, min e ma en karmodiri, a natti wonde ɓiyam musidɓe tedduɓe. So ɗon keɗo ɓattake o, way kono tindol ni, ko hunde hawnide. Kono noon ko hunde yiyande ra'ayal ayni nde o wuuri oɗo suggorko. Almami o wimo, saɗa yiɗi nene ma, saɗa yiɗi nene ma, woto ser debbo ma hande, woto ser debbo ma janngo. Wadde makko maslaha, sa horima ha horima, ƴettu debbo ma naw ɗum bangge goɗɗo. Heddo noon naf'u nene ma. Kanko suko o jaɓi ɗum. Ni woni o itti debbo makko, o nawi ɗum wuro mangoto to jinnaɓe debbo o woni to, o wondi toon e debbo. Jinnaɓe debbo o ne kañum ne kolli hen mette mawɗe, mawɗe no fewi. Fodde oyo yumiraɗo no riwiri ɓiyumen ni. Kono kanko gorko o, o haalde ɓen ha ɓen paami. Watti so neldi yummakko, jaɓata mem. So arti o salmini yummakko, jaɓata salmitomo. O waddi hen ha o tampi musidɓe tedduɓe, o haaɓi, ala ko heddi so wona hankadi ni o yiɗi yaafade debbo, beele o wasa yummakko. En dañi yewtide noon e yumiraɗo, jaɓani haaldude e men. Goonga ɓurin men, sabu ko kalten ɗo hen ko mbuɗi en dañata hen, fistin en dañata hen. Ko enen mbaɗata crédit men, jogoɗen téléphone men, ƴetten ta men eɗen kaala. Donc firti noon, jernani men fende hay seeɗa, hay cetto kuntal, par ce que hay dara ala ko ɗaminɗen e yimɓe ɓe, hay dara, hay dara, hay dara. Ɗum noon neɗɗo so tawi aɗa haala ɗaminaki hay dara, firti ka ɗaminaki fende hen hay seeɗa. Fof noon ko ha dañen yeruji gurdam men aduna ɗam, wonɗo paweten saaha, paweten ɗum koye dow gaska jeyge ɓurka bonde e jeygel. Mi haalde yummo jaɓani haaldude am ko juuti. Yummo hankkadi ko ɗaccaɗo. Musidɓe tedduɓe, alano ene waɗe so wona wo yettini en ɓattake o, kanko musidɗo o. Min mbimi, saɗa yiɗi nene ma, saɗa yiɗi yumma, aɗa yiɗi janngo yiide yumma e aljannaji. Woto nene ma jeyi sababu ha ceera joom suudu maɗa. Kala nde nene ma jeyi sababu ha ceerɗa joom suudu maɗa, a udditinimo demal jeyge. Sabu ko bonnuɗo dewgal ma. Ɗo noon ko caɗele mawɗe e nder rendo men musidɓe tedduɓe. Ɗum tagui mi noon yidde haalde ɓattake o. Neɗɗo kala bonnuɗo dewgal jenangal, a jeeyi sababu an naddema jeyge. Aɗa juula, aɗa hoora, aɗa sakko, aɗa yaha jama, aɗa yaha juma, saɗa innal aɗa fetto, aɗa welto. Kono noon a bonni dewle janane. Ɗo mbaɗɗen ɗum ko zéro. Ndesa debbo ma gadda e galle, yimɓe pijira debbo ma ha bonna dewgal ngal. Walla ese yummum joom suudu ma, walla bammum joom suudu ma en, walla famille joom suudu maɗa, ɓe ƴeewa, ɓe tawa a ala moyen, ɓe ndewa hen ha ɓe ɓilkita dewgal ngal e dow ŋañalde hen. Walla an gorko jinnaɓe ma, foti ko debbo, walla ko gorko, walla ko miñe en rewɓe, walla ko miñe en worɓe, walla ko mawni en worɓe, ndewa pijira dewgal ngal ha ɓe bonnanma dewgal ma. Ɗo sernaɓe ne poti rippude ɗo no moƴƴi. Sa yi mawɓe men ɓe dewgal so dañi caɗele, aɓe doga hen koyɗe jaam, kono ɓe kewani yettade ceergal. Aɓe gandi ko goonga dewgal ne dagi, ceergal ne dagi, kono ya taw ari ko hakkude gorko e debbo. Walla gorko ɗannima ɓooyi, debbo muñi ha tampi ronki muñ. Ɗo ene rokke gorko dele, so arani debbo o ƴeewe holno waɗirte. Walla gorko sellani, ɗe gueɗe fof ene jogui ñawoji mum to banggue diine. Kono ko wona ɗum fof, mi yiɗa debbo ma tan, mi famodirani e debbo ma tan, mi nandirani e debbo ma tan, min mbaɗa feere hamin bonna dewgal ngal. Subhanallah. Te ɗum ko ɗum tan woni e nder rendo men. Ngal ɗo dewgal ngal, mi bonnan ngal. Ɗum tan woni e nder rendo men. Mi bonnan ngal. Walla min mi resama, mi ari mi tawi debbo jeewo, o mi nanimo. Mi arat tan ittude mo ɗo. Ɗo, mi arat tan ittude mo. Ngarata tan ko ittude o debbo. Mi arat tettude gorko, mi itta mo ɗon. Allahu akbar. Sa ittimo ɗon, ma goɗɗo ar ittuma ɗon. Sa ittimo ɗon, ma goɗɗo ar ittuma ɗon. Tene kadi, ma ɗum itti ɗon janngo na annuma jeyge. Par ce que an bonni dewgal makko. A tawi hakkude makko e joom galle makko, ɓe mbelodiri. Ngara naata e hoore gorko o. Gonta seyɗane gorko o. Naata e ƴiƴam gorko o. Mbahla gorko o. Naata e makko. Ha gitta neɗɗagu makko. Par ce que amo jogui faiblesse. Neɗɗo fof ne jogui faiblesse. Aɗa fiito hen becce, aɗa welto hen. Taw ko guurata e aduna ko juutani. Par ce que mbelem mo keɓata e gorko o, sa ƴeewi timmata hay 20 ans. Tawa watti joñade, o watti joñade. Mbelema mon juutata. Mbelema mon wawa juut. Eɗen gandi gurdam men. Donc firti ko gurdam men, ko weli hen ko juutata. Donc holko jeeyata sababu jeeya diine ma ngam mbelema seeɗa aduna oɗo. Liggono ɗen diine Allah o. Kono kadi liggono ɗen gurdam men ɗam. Pawen ɗam e dow peewal. Pawen ɗam e dow ɓoggi moƴƴi. Ɓiye, kala debbo mo resi so addi, saɗa wawi nannganmo. Sa wawa accuɓe nguurda. Accuɓe nguurda. Mbasa dogde hen koyɗe yo bon. Mbasa dogde hen koyɗe yo dewgal ngal bon. Yo ngal daro, yo ngal haaɗo. An jeyɗo sababu, suwat ka ceernajo. Suwat ka liggotoɗo. Kala ko mbawɗa wonde, so tawi tan a sabu bini, e hen seeɗa yo ngal bon, a dañi caɗele. Aɗa jannga Qur'an, aɗa wirda, aɗa juula, aɗa innitoro diine, taw a bonni dewgal jana ngal. Sabu hay ko gollata ko, so tawi a gonɗinani ɗum ne wawi bonnude dewgal ngal. Caggal tan a jaɓi wiide mboɗo golla, mboɗo bonna ngal, a jeyama hen e sababu. Sabu anniya ma o tan wawi bonnude ngal. Sabu innamal a'mal binniya. Golle ko anniya. Wona aɗa jooɗi, aɗa winda, walla aɗa jubba, walla aɗa fiɓa. Wona ɗum woni ko humtata haaji o ko, ko anniya. Caggal tan a jooɗima, a anniyima, min noon oɗo komi ballo omo, mi firta ngal ɗo hen dewgal. A jeeyi sababu bonde maggal. Hay so tawi woni wona an bonni ngal, a jeeyi sababu, par ce que anniya ma on hen jeeya. Way tan kono yeru. Dimanche jawtuɗo hen no. Kala calligirinoɗo juuli darɗe ɗiɗi, walla wirdi, walla duwi, wi joomam, rokku oɗo hen no Coupe Sénégal. A anniyima ɗum. An hoore ma to gonɗa ɗon, nde Sénégal wi a nawi coupe nde, aɗa waɗe ɓernde ma, aɗa jeeya e duwiɓe. Hay so duwaw ma jaabaka, a anda jaabaka, a anda jaabaka, kono aɗa waɗi e ɓernde ma kam, min vraiment ko nduwimi ko, elle ko min tan Allah jaabani. Ayi, goto fof ne fito bec, ko min, nde ko ni ko heddi ko way. Sa wi joom eyi mami bonnu, mi bonni, mi waɗi e ɓe nder ɓernde ma, a sellini, a gonɗini, a waɗi. Foti ko mbaɗɗa ko, ko fenande, walla jiɗɗa ko ñamde jawdi makko, ko ay wonde kala ɓayde anni o yalti, a wi e a waɗi, a bonni. Ɗo, musidɓe tedduɓe, ko caɗele mawɗe, mawɗe, e ɓe ndento. Neɗɗo, ɓiye, so resama e galle, kala haala e mum, haala e mum ko moƴƴi. Waaju ɗum, rokku ɗum conseil aji moƴƴi, rokku ɗum waajuji moƴƴi, rento wadde e mum cokor cokor bonɗo. Ɓiye so resama e galle, ari salmindema, rento wadde e mum cokor cokor. Kori ese tampinanima, kori ƴeeke en tampinanima, kori nangam en tampinanima, kori a heyɗani, kori ko nangam. Ayi, sukaɓe rewɓe ɓe ne hande hewɓe hen, alhamdulillah, ko joomen sirluji. Won ko nguuri e dewlu men mettuɗam, kono kewani haalande hay jinnamu men. Ko deftere nana mofti ha tiiɗi, jaɓata. Tawno hollum aɓe jiɗi worɓe ɓe. Worɓe ɓe ne ene poti wattude haqqillaji ganda o. Won ko muusimo, ko muusimi ko, holno mbaɗanmi hami safrira haade makko yettinde jinnaɗo makko. Sabu so yettima jinnaɗo makko, so muusi ɗum, il faut jinnaɗo o kañumne hokka mo conseil. So rokkimo conseil, so wona conseil moƴƴo, alay saago wahlo. So fuɗɗima wahlade noon, jiya debbo ma fuɗɗima wahlade, taw a yiyani holko jeyno sababu debbo o ne muñño, tena haalani hen. Ɗon ne ko caɗele. Sabu goto e men kala e nder ɓernde mum woni toon ko husere, wona hayre, wona hayre, wona ƴiyal, wona jamdi woni e nder ɓernde, woni toon ko kette. Heɗɗere nde ne seña ƴiƴam, ene muusa, ene yaaja, ene faaɗa. So ɓernde nde weltima, nde yaaja. So tawi nde metti, nde faaɗa. Ndeke firti ko neɗɗo kala e jogui ko welata ɗum, ne jogui ko mettata ɗum. Neɗɗo no wawi wiide tan, muñ, ñande foof, muñ, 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 muñ. Jomum ne muñi ne yaaji, wawa. Wawan. Ko Allah tagi en. Kono en jii Allah subhanahu wa taala, so tawi omo muñani men, so tawi o hodiri hankadi ni oɗo henna, il faut mi yaltinamo oɗo henna aduna, muñal ala ɗon. Nde yimɓe luuɗu ñaƴanno e leydi to Sodome e Gomor, neli ko Jibril suuti leydi ha weewi wahliti ɓe. Ɗufande arno ko noon, o muñan ɓe ko juuti. Nde o dartini muñal makko, o halki ɓe. Ndeke noon hunde fof ne jogiiɗo haaɗi. Muñal ne jogiiɗo haaɗi. Allah wondi koye muñɓe, kono muñal ne jogiiɗo haaɗi. Muñal haaɗata tan koɗo jiiɗa oɗo de o tampi, ngara paaboɗamo, ganda ko neɗɗo. Ballodiren musidɓe tedduɓe e oɗon fannu. Eɗen garta e ɓatake penal, fenade e janf. Oɗo henna gorko, nde o yiɗi resde debbo ɗimmo nde, musidɓe tedduɓe, o yi suka debbo o noon, mbaaji mum, gonka mum, naate makko, o haali ko ala e ko jogaaki mbele wara suka debbo o. Suka debbo o ne, kañum ne, nani ko haali ko kala, e ko wi omo jogii ko kala, nde suka debbo o naati heen, ɓe ndesondiri e arde seeɗa e famille makko e enɗam makko, ɓe ndesondiri haa ɓe ngayni. Nde alaa ko heddi so wonaa o nawi su gorko to galle maɓɓe to, o tawi suka gorko o e hoore mum, musidɓe tedduɓe, alaa kala ko jogii so wonaa ko jogana. Mawnu men ɓolɓe jogani ɗum fof, gila e debbo mum gonɗo toon, haa e huɓeere ɗo hoɗi, haa e galle o no wayni, kono ɓe nandiri, kono koko jogana fof. Kala ko gorko o haalno, o tawi musidɓe tedduɓe wonaa huunde laatiinde. Ɗon e ɗon, o fadaani ni haa ma taw lewru maaya, o ñaagi on yo accin mo o yaha bolol makko. On sali, hannde ɗo ɗo kaaleten, kayitaaji maɓɓe nana tribunal. Nana tribunal ɗo ɗo kaaleten. Ko jeyi ɗum fenaande. Eɗen mbiyani debbo kala ɗaɗa naata, annduɗo naatata. Woto heño. Jam ñalli yawur, aɗa yooɗi, machallah, an kay hono ma mbete ka desaɗo, ala, min mboɗo yiilo. Wala no mbiya, mbiya mboɗo yiilo. Omo yiilo, aɗa yiilo, on potti kalde goonga. So on kaldani goonga fenaande, koko yaltata, so fenaande yalti, hono jogori waade, wayata kono ɓeeɗo mbayni. Aɗa andi fulɓe mbi, mo ene yiiloɗo e ɗo, ɗo waali, e jiilotoɗo mo waaldi, uddu suudu renndintaaɓe. Donc ɗon noon ko alay sago ɓe kaalda ko goonga. Kori ka karo, aɗa hara walla a harata, mbete aɗa boni mbaldi, kono a fettata neɗɗo, nanngami nannga, wona aɗa yiiloɗo mbaala moɗi tan min mbalda, ala, jamma mbaala gorfade, mbaala harde, mbaala fiiden pette, mi ronka muñje kaɓen jammo, ala, wona noon, il faut kalden. Kaldigal ne moƴƴi. Hunde fawe goonga. Jam fane, musidɓe tedduɓe, ko somde jamfa e nder ɓernde mum. Oɗo henna, aɗa jogii joom suudu ma, on paamondirani, kono kadi a yiɗa accudemo, caggal a dañani debbo goɗɗo mo ganduɗa moƴƴo, mo ene wawi wonde ɗon, tawde waɗanma ko waɗande puɗɗa serde mo. Oɗo debbo kanko ɗum o dañi, kono o tini ɗum gila gorko o suwa dañ goɗɗo, sabu gorko o mo haalani o, on haalnimo. Ɗo henne noon darotoɗen, wonno ɓattaki o no juuti seeɗa ha yontere fande so jomiraɗo haaji. Musidɓe tedduɓe, so buuɗal yurmede feri feeñi, feeñde e ɓattake, ɓattake men dewle, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallanen.